En jetti ba jirigi do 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 lato roka jare hada jare waramane julene baju oray siankobe timodana babe njol makka mo yimbe jinne ji tagra sababu ne mum pagoden mono je jettode fewde enene baba njuruden hadifa be jini hadifa be bangi dawru gol tigi hande non ko yewtere hesere pour yewtere hakkundam e mo gandanda hore ma hande hay goto ta dum presenter e der rendongo woni jola jola non so tawi halama mo lande o heewi yimbe jamobe e der reseaux sociaux ne hadir tan yana kadi o sio heewi yidbe yidirbe mo sababu no wonde ko wadata ko yidirbe mo kadi sababu no wonde ko wadata degager ko dum non en dokatan jola seylam mo ganna dawar ma aussi ko kabdidam salmina jola salmina renngo assalamu alaikum bandiraabe ful en salmina mo beltana won go Salmini mo fo indi mun yettode mun talto mbara wonde asalmina ma weltana won gong salmini hen nenam e baba mi mo labam non tigirigi gonga non so tawi biddo jabi wonde biddo tan danya jinnabe ko so tawi biddo jabaani wonde biddo sa renaki aussi mbedda wona jinnado ma voilà jola tiagal salminali di fof en ngarat e yewtarande hande hol ko gaddonda mi hande de njimi yewtere ko has dagal e naf gagal hasi dagal e naf gagal dum won ko jidda jewten jidda wonde ko mi ara hen wala ala anal ara hen mi ara hasi dagal e naf gagal a addi hande ko moni woni hasi dagal e naf gagal sen bela ma biyen hasi dagal e naf gagal woy ko hakkudo wutti e tuwoni sabudum naf gagal gal ko dum rewata ha reba wonta hasi dagal hasi dagal kadi ene wawi hajude tawedo do nafi gagal ala adda hono non hasi dagal ko wottude ne do yitare taw non ko yitare bonde wona yitare majjere dum ko gelal kadi so tawi neddo o woni wonde jiddo hunde ha burta so hebaani dum so yi kebdo dum tan sa renaki aussi mo wawi wonde hen hasi de makko hande non de ngiya yimbe wondube e dar galle ngona hasi deji eden jiya yimbe wondube e der wuro ngona hasideji en yek eden jiya kadi yimbe be meda yindirde ni bom ngona hasideji hakkunu men sabu dum woni ko jiden en der reseaux sociaux sa hi facebook ma taw dum ton sa hi youtube ma taw dum ton sa hi tiktok ma taw dum ton sa hi ni en der dente whatsapp be e hore mum jola ma taw dum ton a wonder de netto en der dingiral vocal ma wona forus woni kalo en hedene dans ce cas so vocal ma woni forus kala gardo benata yimbe ina madirtuma apprécier ni taw won gondo hen bernde mum en hubba hen o rewo o ma reba o mo mofta den non wonno wonde ko mi woni hasidema ko mi yida tina wonde ko mi hasidema kono hande ko mi woni hasidema sa yidi tina wonde ko mi hasidema en ji dum don en ji ti dum don boda andi annena aussi won ko pamda e hasidagal a tank ciukulen won be jeta ene kasdino anen aussi a ar hen be den wonde developpe woni hen kadi ayya ndu men sax ndia ndu men tan e reso sosio ran ganya ndu men wodi hay chomchol modjol su bornim idan ta ndu men jara ndu chomchol chomchol kay hay dara wana hay dara wana ni giane don buri jazner mum jondo sa faabi sababu ne ala on jazner tan biadu wonde aha e wi sayo on borno jazner be borna hi jazner kala mo jida en jogi jola nyaago alla yo fandin ko jogi ko nyaago da alla dande ko buri ko jogi ko dum ko gedal wona dum pamno mi hen eywa kono non kadi so tawi ndutti mo ron en garti do bangi nafi gagal jola an so tawi ko an hol ko nafi gagal nafi gagal nafi gagal wondi njaha heddi yimbe rek kaari wadi ni garta heddo on kadi njaha goddo mbiya kaari wadi mi garta heddo on biya kaari wi muni ande kaari wadi muni tan duttuda hedd goddo kadi kaari wi muni ko mena jaa hen kono dum don aussi supporté ko bangi fenande kaari ko peno woni yaade da hala araga hen hala e ndro don tuma ay wo kala non ne neddo are ma haali ko kanam da ki dum faam wonde kala ne njaabi da dum tigga dum ha musa kadi nawta on wonde ma kalda e mum accan ko haali hoode no ko kalda no wala dacente hala apre non ma hala c'est ça nafi gagal non woni neddo mo gandan da hore ma ewo wadde fere ha yimbe kaba ewo wadde fere ha yimbe tikundira ewo wadde fere ha yimbe mbonondira
mine jola ko min sey labbe mine jola e min jaata mine jola e min badda ko wadi mangals yimbe fo ne jiyana badum apprécier na bado consommer dans ce cas ni jiya dum don jarma yaade to yumum jola wiya wonde vraiment dije dude won ko wadde utiliser bio ni nangam nangam wasra wodi e jonno bat fere jewaadi nangam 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 me ne jola wonno galle mum en de hay goto anda dum de dro onduma anda ni jigi o don talent ko dije du yim mo do talent yaltin dum en dro onduma est ce an de na yi wadde ko dije du yidi wadde jom hajun woné wadde ko ha presque jewaadi dans ce cas non haadi ana wadani goddo wadi biya woy sayo ko goddo wadi woy sayo o don baddo mo wada ko wadi ko dum ko nafi gagal kadi jiddugal hasidagal kadi jirdi hen kadi tadje fami nad kam tar wona debbo ya won debbo mesalal kan wara won debbo laysen ehh ima sar jeway debbo sar yidi resdemo aben yo addu pot ndiyam podo hewi ha wati rubde wara res kan so fali hewani di fali so mo adal ma so tay hewani wadi sedda tan e sa fami wasi hewde andu wonde on ko mojjo kono non ko hewo podo ha hewo harufo ando on ko mo jangir ma dum do ah minana mo bene kar ah bo ka suka takki dum awdu ko aha on ko mamam takkim aha mamam ne halu paske anda dañi sans mawdu mamam mo jigi dawo ko mamirado daccude ma hunde kono kadi aussi mamam jigi dawo ko neede mo gandar ma joldo neede korsindo Allah addi mo kadi juude DJ du voilà so tawi en lutti modon modandi ko jidden halde hen ko en heewi kono hande heewi be jiyata joom sa yi tan njurmoda dum kandida mum ko sadak taw ala ko nawri dum en dum don wala ala ko wadi dum en dum don sona berdum en balaaji de neddo wonna berde ma bolirta hay sa nyaami ya harata wonna berde ma bolirta hay sa yeri ya dum ditta wonde berde ma bawdi hay sunu jamma jengi e ndurma tallima e do ndadduda wana da antol min der hawa no neddo bawlirta bernde eneddo neddo no bawlirta ne reedu eneddo ber hawa neddo wona baleji reedu neddo ko der hawa dum min en hawni non saburum neddo so tawi wonde am ada wattori neddo mo gonda o neddo fo podda jagirdum komne mani sabu yi dande horum wona anyande bandu kono so tawi an a jagiri hore ma ka neddo neddo goddo keddido a jagiran dum ka neddo tan fa wonda hore ma ji nedda gal ma an hore ma dum ko gedal hande non jola en goni e jamanu mo ganda hore ma Allah hulaka en dam renaka yimbe be kala ko are hakilam ko don ko badam ni kala ko are hakilam ko don ko fewjen ko dem galam fof ko dum woni ko kala ni heywa kala ko ari tigiri gedo bangi koltu ko sigu dum borno dum afabi ko dum woni ko woni do henna hankalti goot fof ko kanyum woni kilifa hore mum goot fof hande ko kanyum tigirgi a joni jogini hore mum necessaire mum edo ontuma er mo welma jaara er mo welma gartata ko welma kalata ko welma bornoda dum moccale rendo kono ka surtout aussi lañu men gol ana yidum be cugule toxel hengel soaro jibine a l'âge de 12 ans de wawi andude exactement ko rendo fuk ko wuroro ko dum non vraiment battenen hakilaji men moji bon su dum benni aussi il faut la tout seda e do bangi hasidagal hasidagal adan ko ngesa ya hajba bangan nan da horba hande eden bawi wonde hen eden jump do ha werta taw en gaynaani me jola min won ko jaki mi hande e do bangi hasidagal min neddo kay wowno wonde ko mi hasidini mo neddo goddo kono kasidinda ha kasidinda bi biye mo jibinda kasidinda ha kasidinda di yuma en jidum don kasidinda da ha kasidinda mo nenduda en wala mo nenduda tigirigi dugol dum ko gedal kasidinda da ha kasidinda jom galle ma desdom kasidinda ha kasidinda debbo ma en jidum don en ji hande warbe respe rewbe mu men no be desata rewbe be de ala fugo be kalay be mbi wonde somi sa ari e gallam hunde fo men wadan hunde fo men fewten debbo ara e der galle he ana ne gani hay ittude temidi di lokal hay sabunde ko pir dañata te tawdo mofti million ngay ñaado mofti paquetaji kalis me a negani hay ittude bi mami ujunere biya dum wonde da dum boko min wadan ma neddo so tawi wonda wadanani debbo ma mo desda holmo podda wadan de a wadanani yumma holmo podda wadan nan bam ma wadan mum ra ma wadan mi nyama
mais dum ko est ce que andi wonno neddo hasindo hore mum ade ngoni hasinaade hore mum ha est ce que andi ade hol ko ne hasinaade hore mum neddo woni hasinaade hore mum dal anda yeb tan anda sa anda yeb tan anda wone l'essentiel woni hasinaade hore mum hande jola eden gondi e der e do gonduden do Allah en rewni arjigi ma e jungam kala ko ndanni hewde famdude mi itanta hen so girema ngoji are am mi wadan ma joni non ya ha der min ko Allah tutimi ko hewo girema mbiya wonde woysa yo dije dun hebo dum do ngona e yade e sernabe ngona e yade di wona serna on ko serdobe ngona e yade e fibiri baaji en doron tuma dans ce cas ala ko heddali ma so na wiide wonde dije dun dum do do jigi dum yo Allah ittu dum makko faara dum bangi goddo joni non Allah Allah ko kanyum woni itta watta so tawi itti jawdi ndi don e dije dum dije woni baso balejo kurum an ko dije dum rokkano mako holto keptara dum dum woni non wonda hasidini mo hore ma daño won daña sa hasidini mo dum ko hore ma kazinda ko welna dum wala ko hore ma kazinda bon bodan di ko poden yewtudo goni heewi ngasata hasidagal e nafigagal ene heewi hande e rendoji di kono non hande ko wodo tem gadduden jango ko tem goddo mais jola avant kiden bayno an min bayri est ce que tuuma do e der titon ah joni inshallah yob nanu milo ngaji rek be do nanu kalsaaji mais est ce que la ngonda wala préparer ndere wala préparer woni holdum holdum lon ko mo ko ta préparer par rapport e côté ji dum do ji par rapport aussi côté ji série ji di mbadon do est ce que ji mbadon do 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 di ndere wala dum da e minani won ko ngonda yo de préparer hein ana équipe titon hein dum so ari modan di ça va exploser hein voilà dum non yobe pat jola hein kanyume DJ du inshallah dans ce cas taw ko sketch suji di ganda wor ma pindinoji tindinoji kirginoji kadi aussi ma en baddo ko en télé réalité voilà télé réalité halde exactement taw sa hali jeu jola DJ du en pour ne baw jouande dum ngandon aussi ko kewro ko sabu dum hande titonde wona tan enen yobe biimi woni haajun be badan den dum sa veut dire ko won be gandan dawr ma nanata ko kalaten ko wo ma pam dum a travers de sketch uji di jour endi dum wadi non alay so ko gadden ko hesdi gadden kesam hesama do hen e der titonde dans ce cas kala jiddo andude exactement ko rendo go wuri yo wat fer wat hakil ma titonde mais day far non da way dingen ga dum dingen ga do be jala dum ko fa be chef do hewan far Ah, Sandi hormar. Wana Andi Andir so bi de. Hinar ma de way ko no buru kapala ko di. Buru ma mi ndi be buri ya de hinar. Jola mi rek ki fam ni ko. Ale dan bodde de malaika. Mi ma sa Sofi ya hew faru se de topir da hormar nene. Kal tiof do yo hew faru. On nani ko hali ko. Yo ala dan do rugi bani. Kala de rugi bani. Me jola ara ko problem. Bodde de malaika no tagan no tagan no made. Ko hedde 2h taw hangande o ligimo o tagi yimbe hebo mo tampi o tagma rana ha fiwi o ari rana ha hinere ne tan o moli bakere o ma tap o lachan ma do no yeyi law mo ko da wi di nyankata non ciola voilà ciola c'est que l'essentiel bo de émission men gasi ha live tiar voilà hande kalden yoybe ngop ha sidagal yoybe ngop nafi gagal hasidagal nafi gagal sona tag tagan mako wonde basso balejo kru tagan ma wonde ko jordo bernde tagan ma wonde ko paddo pitingil kono hay huunde ala ko addantuma goddum era bangi bamtare il faut yimbe ngati dum don kadi yimbe be so tawi ji naddo alla o won ko woroki dum won ko wadeni dum yimbe be yew jabande mako alla wadni mako ne tawno so tawi an a weltima e ko alla wadi ko tan alla weltinte kono so tawi a wi wonde Allah didi a momti o diti a momti o diti a momti ala no wati wadi o momtre o didi dum non hasida wa hadda nangi fuddi dum non problem mo dum non gacce hasida gal gal wala jola kongol ma chakiri gol e der mi salmini bandirabe fulbe fof mi wayni mo ono fof mi salmini nena me babam e yumu jije dun wi enen jeynaba onde nenam hawa harare mojjo ma sha Allah ture jeynaba en ono fon chalmina kumbi den e pundor pundor voilà ono fon chalmina onde kenam ni wi usman ja mojjo ma sha mo ne gorko do werno kay di
Ipa ono fon chalmina jibrama ono fofo chalmina ma men chalmini bandrabe fof ha men chalmini aussi yebi en ko be titonde ono fof titonde ko non arando te ko tele sukabe dans ce cas sukabe jito en ko men hadir ni ala tawno dole lingo ko diam ko dole fulbe ko pulaw jola ko fans mon ko gido mon kadi ko mo mbator don odon beydo mo ha joni courage kadi boyo eden ngadde ko bari gale karol mema ko ga yahara amemaani ko ga yahara nyaagode mo judde balde mo jide batare hay hunta won jiani dum boko emission bada de improviser il faut yibbe pam non wona emission mo ganna ma bada de préparer jola n'est-ce pas ay wa dum non so tay wada ma préparer mo dande fusa do merci beaucoup bonne rêve musique te di hedi bi bien ko be tito le ci wi ha gongol kongol wota gongol la wol gongol eden nyaago badjire bo dum no sodo dum bongol de tawno halde ha jofno ko jabanede je tigi tito de ko hono ni tan joy joy fof adana won ko don beltro jola e DJ du tell now beltro da ko ni Merci.